الشيطان الرجيم نعم الذي لن تنالوا البر أن كبتا مجر نعم حتى تنفقوها تشكر مما تحبونه لأكون جدا نعم تشكر هون لأكون جدا نعم ما تنفقوه كلك نفقر من شيء هون نعم فإن الله الله به يكون نفقر كو أديم كو غندو نعم فيجازي عليه كان كون جبودي أيوة نزل أولا آية غرو جفيك لما قال اليهود نعم اليهود ينقول مي إنك تزعم أنك على ملة إبراهيم نعم أيوة آن محمد على آجو نعم غنطا كوي دين إبراهيم نعم أيوة وكان إبراهيم لا يأكل لحوم الإبل نعم إبراهيم نعمتان تيو جلوتي آلها وألبانيها إكوتشم نعم أنا نعمة تيو جلو بمبيدا كوي دين إبراهيم غنطا نعم لك وانا غون الله نورتي بكونغول نعم آية غارو أو يكون دعام نعم دنانغال نيام بفوق نعم كان لاسنا محلن ندغنينو نعم لبني إسرائيل ولا لبني إسرائيل نعم قال نيام دغنينو بني إسرائيل نعم إلا ما حرم إسرائيل نعم بي بحر جالتو قالو والله نانتا مuttar har jalte gallo bi إلا ما حرم إسرائيل سوانا إسرائيل حرمني على نفسه إهورهم نعم إسرائيل وني يعقوب إسرافت فمجد إيلا فالله فره نعم يعقوب النبي يعقوب يتي إسرائيل سانني إسرائيل فالنبي يعقوب يتي نعم دو فرتا بين فرتا عرب عبد الله إسرائيل فرتا عرب وإسرائيل وانا عرب نعم أنا نعم فرتا عبد الله نعم إنما كننكو يعقوب نعم إنما كانكو النبي يعقوب إنما كو حقيقو عبد الله نعم يعقوب نون وني واتشوار مكو ثم واتشرته نعم woni noon Israa'ila woni inne nde non paamirtaana ne woni kala ñamde ne daganino Yaquba so wona ko Yaquba harminno e hoore mum woni sababu o noon ko kanko annabi Yaquba ko meeɗino areede rafi o ko ɗaɗol koyngal wonno fa nadara o takkani Allah in sufiya so selli la yaquluha hankante wonta ñamtio ngeloba fa harrama alayhi fa hurrima alayhi ɗum harmina e makko fis Allah wi noon ɗum ɗon ko min gabbi koko adino antuna zalat tawrat ko adide tawreta jippinte ɗum ɗon adino ko jippinede tawreta ɗum adi tawreta jippinede ɗum noon ɓulwiɓe fa atu gadde bi tawreti fatɓe anani tawreta fatlu ha dursita ɗe a feeña ko kalɗo gon beele ko gonga walla wona gonga in kuntum sadiqina ɓayde oɗon gomɗi fa bohituɓe muga ɓe gaddani tawreta qala taala allah wi faman iftara kala mo feɓiɗi alallahi allah alkadiba fenani min ba'di zalika caggal ɗiɗo hujjaji ɓanguɗi fa ulaika ɓen kay humu zalimuna goni toñƴe ɓulwiɓe sadagallahu gomɗi allah kala ko haali allah ko haali fof ko gonga fattabi'u lewe millata on mo fefindi alallahi allah alkadiba fenani min ba'di zalika caggal ɗiɗo hujjaji peñi o ulaika ɓen de humu zalimuna goni toñɓe kul wi sadakallahu gonɗi allah ko habri fattabi'u lewe millata ibrahima dini ibrahima ko on gonmi e dow mum hanifan koɗo oñi ga dendagal diiniji fof fewde diine l'islam wa ma kana wonano ibrahima kay minal mushrikina koye hefereɓe ibrahima kay jeyaka e hefereɓe aya garo o jippi ko lamma qalu qiblatana qabla qiblatikum kamɓe yahudi en koɓe mbi funnange amen kay adi funnange mon allah wi inna awwala baytin ay arwande suudu kay wudi a wallinanandu dewal linnasi wonandin ɓe leydi he lalladi bakkata wondu makka ndu ndu suudu de adi sa nani bakkata noon li annaha ta bukku a anagal jababirati anani ndey suudu ndu endu ɗiggina daaɗe hefereɓe banahul malaikatu qabla khalqi adama bimi malaikaji mahi suudu ndu ko adi malaika ko adi baba adama tagede ko adi baba adama tagede ko ndu suudu ndu nden maha nde wadde kayru adi walla te ko yahudi ko so bi baytul muqaddas adi won kalifenande ورد أن الله خلق بيت المأمور كي وكانت ملائكة السماء تدوف به استاغر ملائكة الأرض لبيته لبيت مثله وي ملائكة وي سود بيت المأمور ملائكة أسمان دي كهن بانغرو ملائكة أدون دي كان من دنجر هون نسود فأمرهم الله يمر بما سود في بيت مهازن للبيت الذي في السماء يسود سود دون سود ودون أسمان دو
wiyama wa kana min durratin bayda wiyama kayru kondo men kelde kange renere wonno fada fat bihi qabla adama alfay sanatin ko adi baba adama tagere suudu ndu wangama dubu junnaji ɗi ko adi baba adama tagere ni ɗum ɓoyen ɗum kay wadde adi baytu mugaddas baytu mugaddas ko baba adama mahi ɗum woni baba adama noon o wi baytul muqaddasi ko caggal suudu kaaba ndu mahede duuɓi capanɗe nayi nde fuɗɗi mahede ɗum woni inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladi bi bakkata ar wande suudu fof wallinanandu yimɓe yo ndew hen Allah ko lalladi ndun suudu bi bakkata wondu makka kayru suudude mubarakan kono waɗandu barke o huɗan kodu peewal lil alamina wonande binde fihi ene mayru ayatun ayaje bayyinatun peñƴe magamu ibrahima ene hen ko magamu ibrahima ɗo baba ibrahima dartono ene maha suudu ndu kama alayhi bi bina il bayt asaru qadamahu batte koyɗe makko fihi nan ɗon ha joni o baga ilal an ha joni heddi mata dawulu zamani aduna no juutini fof nan ɗo heddi wata dawulul aydi alayhi juuɗe ne memba ɗum ñande kala kono hay hunde ومن هكذا ene moƴƴereji suudu ndu tadiful hasanati fihi Allah ena sawana neɗɗo baraji ende suudu he ko anna ɗayra kadi la ya'luhu ndiwri kadi rewata dow mayru ndiwri rewata dow suudu ndu kala ko rewi dow suudu yanata towata woni la yamurru ala zahrihi illa ida kana bi ɗayri maradun kala ndiwri o wi masalan so tawi ene wonde rafi noon so weeyi e dow mayru safaro weeyo ngo ɗum tan nawata ɗum toon kono ko wona ɗum ko ay ndiwri wotere ngabbata so wona taw ndiwri ñaw kala ndiwri ñawni noon so weeyi dow mayru tan sallam aman walillahi an wa man dakhalahu kala wanate nder maynu kana aminan on ka woni kooliɗo waɗatake walillahi ene wodani Allah ala nasi e dow yimɓe de hijjul bayti hajjoyde suudu ndu ene waɗɗani Allah tagore nde hajjoyde toon man istada on kattanɗo noon ilayhi fewde mayru sabila lawol nelaɗo noon wi lawol ngol noon ko taw aɗa jogui jooɓa aɗa joguiɗo jolɗa ha jettuɗa tawne wonde hoolare wa man kabara kala mo yeddi Allah walla yeddi ko Allah farli to banggue hajju fa inna allaha alladi ghaniyun ko jondiniɗo anil alamina ga binde yimɓe jinnidi e malaikaji hayso en ndewani Allah hatta Allah wonde Allah qul wi ya ahlal kitabi yehi mon jomiraɓe deftere lima takfuruna holko jeddirɗon bi ayatillahi ayaji Allah wallahu Allah shahidun ne seedi ala ma ta'maluna ko golloton ko batton ko Allah nandite fa jazikum alayhi kanko woni joɓowon ɗum qul wi ya ahlal kitabi yehi mon jomiraɓe deftere lima tasudduna holko paddi anani holko pir anani de holko pirliton holko pirlitinton an sabilillahi ga dina Allah man amana on gonɗinɗo holko batton ɗum holko pirliton yimɓe ga diine Allah o wonande gonɗinɗo Allah bi takzibikum nabi wa katmunatihi so neɗɗo ari en yiiɗi rewde ene laaɗo Allah tan mbiyon wona gonga so ne amdi on sifaji ne calɗon haalde tabghuna ha oɗon ɗabbay ɗum iwajan oñare holko ɓaɗirɗon ɗum wa antum shuhada wote wala halu odon gandi diine jarlaado poccido fewde Allah ko diine l'islam ene wone deftere modon wa mallahu gande non wonani Allah bi ghafilin ne weltindi amma ta'maluna ko golloto ko penno ton ko e ko jeddo ton ko Allah ne andi wa inna ma yu'akhirukum ila waqtikum Allah ne nemna on ha mayde ngerje on tan li jazikum yobo on wa nazala aya garo jipi ko lamma marratuma li wirti ba'dul yahudi yoga e jorbuwol na birti alal awsi wal khadraj wona tan jowgel naaɓe anani de enen woni sehilaɓe jorbuwol haɓannoɓe jamma e ñalawma tallumbal naɓe ndewi ɗon tawi jowgel naaɓe e jorbuwol na fof ne gonde jakkane jewta duuɓi temedere eɓe kaɓa ɓe mbardira ala fof ɓe mbaddata joni noon ɓe batti yiide noon jorgol naɓe jogui naɓe en dindi jakkaji en dindi tuɓɓe en jewtide en jaltina pijjana jaada fa gatahu noon ta'allufuhum hankande metti jogel naɓe jogui lumbal najo o no jogel naɓe e jogol naɓe mbadini fa zakkarahum kanko lumbal najo o siftini jogel naɓe o siftini jogol naɓe bima kana baynahum fil jahiliyyah gandu nde son beldi hande wonde kam ɗon saabu an aɗu si bamma fino kaari fino bamma hella haqqille gandu son jewɗon findi kele kaɗa ayɓe nde jamanta ɗum oɗo fiir ba makko fiino bamma hello ande kay mi ande kay hamandous oɗo ko bamma warno ɗum kadi o woni haltata omo halta an ɗum ittata ko seeɗa ndi
pata sajaru kambe ngone duddude arisi gonkay pamma fino do baba hela nyande ande kay gonka bamma wonna babam anga men woni habdu wakkaadu yettati luna abedi be warndirde Allah jippini ayo ko awse khadra ko leddi didi gonno duubi temedere be kab ala fok e batta nenelaado nelande non be belditi hankade ha wayno be meeda habde wodi kuudaado wirti do non halsani be hareji mabbe bennudi Allah ya ayyuhal ladina amanu hey modon gomdimbe Allah dande koy intudi uso tawi on dokti ma farigan fedde min alladina ben utul kitaba rakano be defter gande yahudiyankobe be ko saysebe de yaruddukum be nduta on baada imanikum caggal ne gomdindal Allah be batta on kafirina ko hefere yedebe de be ko saysebe on ji ha on golgini Allah on jidodirino comme jiidi bi ma babani be do hudabe dendi non tan ngara amatan hadde nentude de wa kayfa takfuruna hon jeddirton wa antum no onon tutla alaykum tawani dursite e mon ayatullahi ajal wa fiikum tawani wone modon rasuluhu nelado Allah ngande wa man ya'tasim billahi kala mo jogiti Allah faqad hudiya on kan fewnama ila siradin fewde lawul mustaqim pocigol يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غونغين بي الله أيوا اتقوا الله كل الله حق تقاته نو الله فوتي هوليريدي ني هوليريدي دوم نون بأن يدعى فلا يوسى الله يو دفتي سن هور وافي ويشكر فلا يكفر الله يو مانتي هور يدي ويذكر فلا ينسى الله يو سفتر هور يجيت نبي قد فقالوا بي يا رسول الله إني لا الله ومن يقوى على هذا والباود والباود هم يود الله تن توافتا والباود من تد الله تن تويجيتا والباود سفتر الله تن تويجيتا فنسخ أورا آية نسخرا بقوله تعالى ولو فاتقوا الله ما استطعتم ود تawde ko non kule Allah no bawru don goto fo yokul Allah fodde mum dimi goto fo kulul mum Allah kono fotiri ni kala no fotida e Allah non kulul ma fotal dum non kono kam wala tamutunna horamaye kam illa wa antum muslimuna sanado ngoni jubbe kam no ran de jabbayde taw sona fu jubbe wa atasimu jogitude bi habillahi dina Allah jami'an fof horo mbade dum goppon dum do ala jagge fof wala tafarragu horo certe tangal ne jabdon Allah ono fu ngone gotum واذكروا شفتر نعمة الله نعمة الله عليكم من أن لنجل أوسي خضرج إذ كنتم تمنلاتين دون أعداء كون أن يندرنوا فالله لندين بين قلوبكم حقون برد من سبو الإسلام فأصبحتم بطل بنعمته سبو نعمة الإسلام قول بطل إخوانا كون مسداب الدين وكنتم أنجهين هالاتي دون على شفا حفرة أدون من هون كون غسك من النار إجيب غير أنتم ها إنغسك جيبول هذا ناني أن den so wana may on gari do ha do ni joli non Allah hadane on dum an gadakum minha Allah dandi on may dana da jengol ak sabuli manago kadhalika do Allah fenyire an kono ko hala ko ni yubayyinu Allah lakum Allah ene fenyina on ayati dalillahi ngutin pago hattanum la'allakum belejo onon tahtaduna on pewa wal takum minkum yo laato e modon onon lenyul nelado Allah ummatun dental yad'una ngal ene nodde ilal khairi fewde mo yo wade mon waabe non yo wone mon tan be ganduda kam ene dari ene baajo yimbe no mbaaden joni an ko wana yimbe fo baajo rodi won yo ene baajo woni heebe baajo ta wana dum non onne ko non tan yo wone mon dental be ganduda ene baajo wal takun minkum ummatun yo wone mon dental yad'una be ene nodda ila khairi fewde majjere yo wone mon yo ben yo ngar yo MPV ويأمرون نيامير بالمعروف كو موجي وينهون كذا عن المنكر كو بوني يو واتن كا وابbe non yo wara yimbe fuga horo dejju tan so bone ko boni na haale yo wolwi ala majjani goppe bade dum goppe dum oto yimbe fo ngon waaji tawbe weebani kono horo yimbe fo kal ngon dejju yo wal kay waaji be kay وينهون كذا عن المنكر غا بانكاري واولئك يميروبه en nodde yimbe ko moƴƴi ene kada yimbe ko wadde ko boni Allah yuhumul muflihuna be ngoni malabi Allah wattere ben min onon ko tabiidi yo wone mon wana yimbe fof wal takun minkum wana yimbe we fode ko tabiidi yona
wala takunu hotolato de kallazina odon bayno be rafarragu be ganduda ene ceeri ga diine mumen waxtala fu cululundiri min baadi caggal ma jaahumul bayyinatu caggal de are mumen hujjaaji bangudi wa ulaika be kay lahum ni wadame azabul lafta azimun mawd to bayene ben wal ben yahudiyan ko be annasara en ay faftaragatil yahud o wi yahudiyan ko be certi ihde wasabiina firqatan capanɗe jeeɗiɗi e goo diine ɓe jogi kamɓe yahudiyankoɓe wahidatun najiyatun ko diine hen goto fat natata aljanna ɗiɓe fof jeygol fayi wal baguna finnari wan nasara enne goni isnayni wa sabiina firqatan an nasara enne goni capanɗe jeeɗiɗe ɗiɗi fedde wahidatun najiyatun wal baguna finnari hen pellel gotel daɗata ngel tan natata aljanna ɗiɓe fof jeygol fayi وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم نلاد الله حالني أنه أن هذه الأمة قل لنلم قل ستفترق 73 فرقة لنلم قل ما بتشيرتوي بعد شابان الجيري دي تتفد فصم دين ko hen fedde wotere don naaji tun hen fedde wotere dado heddi wehu jeygol pay leñol nelaado Allah o wi leñol makko ma fecce pecce capanɗe jeeɗi tati diine ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum ɓe mbiya ko min ɗum ha wona capanɗe jeeɗi tati fedde wotere naatan aljanna heddi wehu maaji ngari jaɗumen jeygol so Allah wattine daɗore nde kam وهذا التفرق من بعد الصحابة نقول أو تشيرتقول نونكو تشغل الصحابة بنجي فالناجي سانني هن دقنون كمان كان على قدم النبي وأصحابه كلا هن ريو بفلن نلاد الله ريونو وندي بنلاد الله فلن ديونو بينوني دقن heddi be ndewane ulli e leddi wa yaxtalifu fi kulli zamanin bil qullati wal kusrati kala zamanu non hen saaji ne famda hen saaji be kewa fa fi sadr al awwali o wi arwande non islam kanu zahirina aqwiya ke be feñobe ke be sembube kono wo kullama taqadamu zaman aduna ne beydo boyde tan ay wa izdadu fil ikhtifa'i be beydo suudade aduna beydo boyde ne beydo famdude لكن لا تنقدي الفرقة الناجير كم فت تدور عندك كم تجتا ما دام القرآن موجودا دور القرآن نجنج فت لنا قال الله تعالى الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم فلولا أن أهل القرآن الذين يتدبرونه موجودا لما بقي القرآن ستوين جومرا بقرآن بأن جنگ قرآن أن ميجو قرآن أن نقدر قرآن نقودي أدنه قرآن هدر نوكو in qulta inna du'a'ahum mustajabun tawde ben no ngodi non ay sago du'a mabbe jaabe aywa fa halla ta'u bi islahi al'alam falko hadi ben be ganda du'a to be jaabe nuwono aduna o modde sa neddo wi mo non jaaboda biya bi annahum la yalhamuna du'a bi ghayri ma fi ilmi allah alla longintabe ko hawrane e mijo mum so tawi alla hawrane e mijo mum dum fewnude alam o fof o longinta du'a to be jaabe be duwo be duwata أن الأسف فإذا علم الله أن العالم لا يسله مثلا فلا يلهمون الله ستاد أندي أدنى أو مكتا ولنجن تدوتو بجاب بندو ولا يوفقون للدعاء بإصلاحها الله هودن تاد الدعاء دين أدنى بنا بل هم أسد الناس صبرا على يسقوا بموانا أدنى بموانا منج وتحملا للمكاره بندون توكو ولاني وردا بالقضاء بمبلو هدري الله وفايما بأنيا وجه الله وفي ذلك الذي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه نيلاما لفت مولد او ويده andi o wi kanko jimdo o wi arihi qalbaka la'ani wa sallim lahu bil qada tafuz bir rida fal aslu la yatahawwalu neɗɗo arihi qalbaka la'ani foftin ɓerde ma tampunede wa sallim lahu alqada jebbilana Allah nyaawoje tafuz maldeɗa birrida wiliya fal aslu la yatahawwalu ko Allah nyaawi ko ɗum waylota ko wi wonat ko wonat ɗum noon foftin ɓerde ma poftuɗa kala ko o fawema ganda ko ɗum o nyawno علامة أهل الله فينا ثلاثة أمان وتسليم وصبر مجمل
alamatu ahlillahi mande ahlillahi an fina emen tokotati mandeji ganda oɗo neɗɗo koye ahlillahi no jeeya amanun ko wonde koolaɗo kala mo jiiɗa enen woni koolaɗo koye ahlillahi no jeeya wa taslimun e jebbilade dendagal gueɗe ɗe Allah faye makko mo wela wa sabrun e munji kala ko Allah waɗi e makko ɗum ɗo woni mande ahlillahi en muñal jongal o wi watta farrugul mazmumu sanani ceerungal ñiŋangal ngal innama huwa fil aqaidi ceerungal ñiŋangal koto bange pible to bange pible fimdema to Allah Allah wonde ko gooto so tawi en luurodiri a wi Allah ɓe ko ɗiɗo tan ɗum koko ñiŋa kono enen fof eɗen kawri Allah ko gooto eɗen kawri qur'ana ko Allah jeyi ɗum eɗen kawri nelaɗo Allah ko gooto eɗen kawri sahabaɓe fof ko gootum eɗen kawri tusubaru julte ko darɗe nayyi waktu fof julte ko darɗe nayyi eɗen kawri la ilaha illallah ko Allah tan hande wiyeede noon eɗen kawri ko Allah tan rewete deweteɗo goɗɗo ala wa amma to bange faruji Allah ene rewe kanko rewete kono sa rewirimo ni ene sella o wiya ala ko ni sellirta no madhaba maali e madhaba ɗum tawi ko ngol ɗon ceerugol ngol ɗon ñiŋaka a faami ñiŋa kay ko mbaɗa waɗa ko mbaɗata ko aɗa waɗa ko mbaɗami ko mbiya koye fenani ngol nde gani gona fenani mboɗo juula no juldetani mboɗo hoorda no kordatani mboɗo resira no resirtani mboɗo hajja no kajirtani te koye fenani ngol ñande waɗa koye fenani gonɗa tawi ko ngol ɗon lurgol koko ñiŋa wa amma furu'u noon ay fa innahu rahmatun li ibadillah furu'u to bange faru'uji madhhaba malik en madhhaba shafi'i en ɗum ko yurmede jeeyaɓe Allah ɓe andi kam ɓe luurani kam julde kam juuleɗe eɓe luuri ɗum eɓe luuri Allah goto eɓe luuri Cheikh Tidiane eɓe luuri nelaɗo Allah yawma tabyaddu ñalawma mo ranbi wujuhun jeese wa taswaddu qawli wujuhun jeese on ñalawma ko yawmal qiyamati fa amma alladhina suwaddat so tawi ko ɓen ɓe ganda ene ɓawli wujuhuhum jeesi mon ɓe goni hefereɓe ɓen fa yulquna finnari beddete koye jeygol ɓen so beddama malaikaji mbiyaɓe a kafartum on jeddu ba'da imanikum caggal nde gonɗin ɗon a yawma akhdhil misaqi ñalawma ma Allah wino alastu bi rabbikum jaabi ɗon mbiɗon bala ni joni noon a yeddi naata jeygol fazuqul azaba wadde tawde ko noon meeɗe lette bima kuntum sabu ko laatino ɗon takfuruno ɗon jedda wa amma alladhina biyaddat so tawi ko ɓe ganduɗa ene ranwi wujuhuhum jeesumum ɓen woni julɓe ɓen kam fa fi rahmatillahi ɓen ko jurum Allah woni aljanna hum kamɓe fiha toon khaliduna keɓe sasoɓe tilka ɗeɗo ayaji ayatullahi goni ayaji Allah natluha alayka emin dursito ɗum e ma bil haqqi e gonga wa mallahu wanani Allah non yuridu enen muy zulman toon jili العالمين بند ولله كو الله تن جي ما في السماوات ووانا اسمانو كو الله جي وما في الارض كو وانا ليدي كو الله جي والى الله كو فيودي الله ترجع ورتته الامور في كوج كنتم الله تنو ما لنيون نلات الله on gonino e gandal Allah khayra ummatin dendangal leƴƴi ɗi ganduɗa o onon ɓurno moƴƴude leƴƴi ukhrijat linnati peññina naɗi yimɓe dendangal leƴƴi peññinanoɗe tagore nde onon ɓuri moƴƴude sharɗi noon ko ta'muruna bil ma'ruf tawoɗon jamira ko moƴƴi وتنهون عن المنكر ودن كذا كبني وتؤمنون بالله تودن غني الله so tawi ɗum ala on mbawa moƴƴude sabbi ko ma moƴƴa jamira ala ko moƴƴi kada ko boni nden gonata leñol nelaɗo walaw amana ahlul kitabi sanno noon yahudiyankoɓe ɓe gonɗinino Allah la kana khayran lahum ɗum ɓurno moƴƴude mabɓe minhumul mu'minuna ene mabɓe noon julɓe kono wa aktharuhum ko heewi mabɓe kam alfasiqun ko yaltuɓe ɗaftare lan yadurrukum ɓe mbawa lorlude onon julɓe ɓe illa azan so wana to e ƴattoje tan eɓe kaala malam ɗon tan ɓe kaalata de wo in yugatilukum kamɓe hefere ɓe seɓe kaɓe mon onon julɓe yuwallukumul adbar ɓe ndumtinan on cagle mabɓe ɓe doga mbala yunsaruna ɓe balletake e moɗon ko onon ballete duri bada alayhim Allah wi waɗama e mabɓe azillatu koyera aynama jogi fu kalɗo ɓe tawa kalɗo ɓe tawa teddungal ala illa anani ɓe ngala jogitade ɓe ngala illa bi hablin so wana noon wonde e ɓoggol min Allahi to Allah
Allah enen ngaadodiri e Allah to bange hoolare wo hablin walla jogii ɓoggol minen naati e yimɓe enen ngaadodiri e yimɓe enen totta lempo ko heddi ɓe noon kam ngala ndenka ɓen tottata lempo jaɓani Allah ɓen kam ngala ndenka ɓen kam ngala hoolare wa ba'uɓe duttudima bi ghadabin tikkere min Allah ummarade Allah wo duribat fiyama alayhim be almaskanatu miskinagu de kefeero fiyama e muɗum tubagge mo jiiɗa fof ko pantalo e simis ko kolɗo de hay tuba kon ndewon kon jaawaɗa sippuyel waɗa roboyel ne holi de jiiɗa fof miskino ene waɗi pantalon puro 4 poches e jiiɗa fof jolle tay ko poñgel galle jewɗo tubago ɗum tan ene yurmini ko miskinaɓe sa alɗi kay yo galle yewto kono ga kala ala tan gonɗo e galle so wona an tan rawano so heewi debbo ɗon haɗata wonangalu zalika ɗum ɗon bi annahum sabu kamɓe kanu ɓe laatinoma yakfuruna eɓe jeddanno mbiɓe ɓe jeddanno bi ayatillahi ayaji Allah wa yaktuluna eɓe mbaranno al anbiya annabaɓe ɓe gayri haqqin ko wona gonga zalika ɗum ɗon de bima asaw sabu koɓe goofi yemirore Allah wa kanu ɓe laati ya'taduna ɓe jawta ko dagui fewde ko harmi Allah wi noon leysu sawa an kamɓe hefreɓe ɓe gona gotumde ceppotani kamɓe yahudiyankoɓe leysu sawa an yahudiyankoɓe annasara en leysu sawa an potani sabu min ahlil kitabi ene jiya e joomiraɓe deftere ɓe ummatun dental ɓa imatun poocingal tabingal e goonga ko wayno Abdullah ibn Salam yo wili Allah wone makko kanko e wondi makko ɓen yettuluna ene dicittono ayatillahi ayaji Allah ana alleyli arwaneji ñalawma jamma wahum yasjuduna ko juuloɓe yuminuna billahi ɓen ene gonɗini Allah wal yawmil akhir en gong ñalawma cakkitiɗo wa ya'muruna en jamiranno bil ma'ruf ko moƴƴi wa yanhawna enen kaɗanno anin mum kadi ko boɗi wa yusari'una enen baddanno dando bil khayrati e moƴƴereji Allah yo ulaika sifi weliɗo sifaji min as-salihina ɓe kay koye moƴƴuɓe jeeya o minhum ene mabɓe kadi man laysu kadhalika ɓe mbayani noon fa laysu min as-salihin kadi wona moƴƴi Allah wi wa ma tafa'alu kala ko golluɗon min khayrin e moƴƴere falan tukfaruhu on mbasata yoɓede baraji mum kala moƴƴere ne mbaɗɗa a yoɓete wallahu Allah alimun kanko woni ganduɗo bil muttaqina e fulɓe innal ladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe lan tughniya nafata anhum ga mabɓe amwaluhum jawɗele mabɓe wala awladuhum nafata ɓiɓɓe mabɓe min Allah e lefte Allah shay'an haydara wa ulaika ɓe kay ashabun nari goni yimɓe jeygol on kamɓe fiha e jeygol hese ɓe naati khaliduna keɓe ñawanaɓe casal masalu sifa ma yunfiquna keɓe nafkata gam ɓe hefereɓe fi hadhihi alhayati dunya e ɗam ɗo gurdam aduna aywa kamasali rihin way kono sifa hendu fiha ene hendu he sirrun jangol walla nguleki cattuki jangol cattugol walla nguleki cattuki asabata nguleki ki hebi harsa gese gawmin yimɓe walamu toññoɓe anfusahum koye mumen maha mbaɗa mbiyanno jabba ngesa ma ndena ha fuɗɗo wuftude hendu bondu yana hen bonna ngesa ba ɗum woni fa ahalakatu hendu ndu halka ngesa ba sa ari hen haydara tawata hen oyi ko noonne nafaqaji mabɓe jahat tan koye mere kamɓe hefereɓe keɓe gasanta yimɓe forasuji en keɓe mbaɗanta yimɓe masala anen gueɗe kewɗe hay hunde nafa baɗaji ngala wa ma zalamahumullahu Allah noon toñaniɓe e yebade nafaqeji mabɓe walakin ko woni kamɓe de yaslimuna anfusahum kamɓe toñata koye mabɓe kamɓe toñata koye mabɓe holko ɓe mbaɗi ɓe mbaɗi ko ganduɗa ene bonna ko banno ya ay wona khalil won ɗon dow defte won ɗon hemnande goyinami ƴewanɗo ɗo يا أيها الذين آمنوا إيه مودن قومين بالله لا تتخذوه رجل بدانة سهلا بأورن جلس من سروج من دونكم بغنا أنون جول بهرج سهلا بيهوديان كوب هرج سهلا بالنصارى أنون بدأ دوم أنون كالنا بسروج من أنون بدأ دوم لا يعلونكم سبو كامبه بندب إنن تاكو أن خبالن كويته بونند بندب إنن تاكو أن بونند to bange banande be debbira kala ko mojje kala mo banande arde man ene weli be kambe dum non hoto kalne be sirruji mon la ya'lunakum khabalan ay bi khabalin
suubu binazir khafid to bange banande be dabbiɗinanta ko on waddu sabu kambe be jiɗi tan ko ma anitum ko ene metta on bimmi hitan ko metti on kala ko julbe dañi problème ene weli kefero yo bindum way dum kono sukara ni on non haala dum siruma sabu gar baratil bagda u feñi gangu non min afwayimi kunude mabbe aha wama tukhfi suduruhum kambe hefere be ko berde mabbe de cuudi ko akbaru buri mawnude ko be kalanta on ko kar bayanna Allah wi min peñinani on amin peñinani lakum wonande on ala ayati dalillaji gotim bago hattana men in kuntum taqiluna bayde odon pama ha antum onon ulai ehemon onon julbe tuhibbunahum odon jiibe kambe heferebe sabu cehidagu modon e mabbe e sabu jiidigal modon e mabbe kono kam wala yuhibbunahum kambe jiida on bim son jiidibe kambe ko be jiida on wo tuminuna onon julbe odon gongina bil kitabi defte kullihi dendaga won kambe non kambe gongnan deftere modon an kay era gongni tawrede ar gongni din jidde kono kambe gongnan gura ha enen kay enen buri wa idha lagukum sabe kawre mon kambe heferebe yahudiyankobe e nafiqebe qalu be ngona wiide amanna Allah min golni wala on koy raison gondon min haqiqa wa idha khalaw sabe duttima addu alaykumul anamil be ngata e mon guje pedimbe min al-ghayz sabu tikkude ko be jiya mun ko nganya dum Allah wi qulbi be mutu bi ghayzikum maye e tikkere mon de keddo be hen ha mayde ngerje on gonta yi ko weli on inna Allah kay alimun kanko woni gandudo bi zati sudur ko wona ber in tamsaskum onon julbe be so hebi on hasanatun ko be ni'ma Allah walli on pooli on kebi galle jewta suhum mettabe sunina be fe wa in tusibukum so tawi hebi on sayyi'atun ko wayna bonandeji so problème hebi julbe yaw yafrahu biha be belto hen kambe hefrebe wa in tasbiru Allah wi so on muni onon julbe be e ko be badata on ko wa tattagu on dentima Allah la yadurrukum lorlata on kayduhum fejere be shay'an haytus inna Allah no bima ya'maluna ka be golla do muhidun ko pilti Allah ne pilti e ko be golla jamtu wa idha gadawta subaka mo dawda min ahlika e gallema dawda e gallema madinatul munawwara ka suudu jom suudu ma yumma Aisha radiyallahu anha anani subaka mo dawda o anela Allah to bawwi'u ada jippina almu'minina julbe magaida cipporde liggitaali wonande hare adi wi goneedo go fo waddo place wallahu Allah nyane hen sami'un kanko woni nanowo kongudi mon alimun gandudo alhaaliji mon woni walde uhdi kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam o yalti kanko annabi o mo wonde ujunere neddo walla ujunere neddo mankude worbe capande jeyo ujunere mankude capande jeyo walla ujunere neddo timmude wal mushriku wona nyane hen heferebe 3000 ko ujunnaaje tata ende hen heferebe ko ujunnata julbe ujunere woda wa nazala bi shi'bi kanko nelaaru o jippo yinokko ni we shi'bu yawma sabti nyarawa aset sabi ashawwal jeedi humtara sanata 30 min al-hijrati fergo makko yaara duubi tari nyane wa ja'ala dhahruhu wa askaruhu ila ahadin anani de wa ja'ala wadi dhahruhu keeci makko wa askarahu e arme makko ila uhudin fewde hayre ni wi uhudi o fayto wa sawwa sufufahum o kolli sappeji mabbe wa ajlasa jaysan min ar-rummat o joggini arme mo ganda ko werdotobe wa amarra alayhim Abdullah ibn Jubair o wi odo yo wonne mabbe odo woni general mabbe anani de bi sakhi jabal be yo gol nes hayre wa qala indahu anna bin nabl o wi en bicce ga amen kurede la yatuna min wara'ina to be gardu en caggal darode don wala tabrahu ghalabat anani ghalabna aw nasarna hota ciere e palasuji mon so en poori e so en poala mo foru ngummode don nelado wadi ni arme o wadi arme o pecce joyi nde be ngari hankanti uhdi hayre uhdi nde be ngari be dari don e kuccite heferebe be heferebe be nyenen ko ujunnaaje tato julbe be ko ujunere neddo mankude capande joyo o wadi arme o pecce joyi o wadi hen feccere o wi ben yo keri yeso
feccere wonne nde ɓe yo ket caggal makko feccere wonne nde ɓe yo gon banggue worgo feccere wonne nde yo heed banggue rewo feccere wonde yo won hakkude o wi hay goto dirtu place mum so en pooli hoto dirte so en poolama hoto dirte son mbaɗi noon e poolen so ɗum ala en poolen kanko woni général Allah wi ida hammat tuma nde himmani ɗa ifatani pelle ɗiɗi min koɓe mon fedde banu salamata en e banu harisata en ɓen gonno heɓɓe ga banu salamata en kenno banggue worgo banu harisata en keedi banggue rewo ɓen kimmani an tafsalade kulata wa tarjaa dutti kimmani ruttade lamma raja Abdullah ibn Abi Ubay wal munafiq wa ashabuhu andi Abdullah ibn Ubay en garino ɓen koye arme he jeeno ko temedde tata neɗɗo ɓen ɗon noon nde haare nde waɗi peleb tan ɓen jalti nde ɓe jalti nde noon hennoɓe banggue worgo ɓe e hennoɓe banggue worgo rewɓe ɗeɓi hulde ɓen gone noddude naafiqe ɓe mbi alama naqtulu on garata kaɓeɗen anfusana wa awladana enen e pittali men kaɓeɗen enen e ɓiɓɓe men wa qala li abi jabir salmi alqailu lahu binoɗomo kanko abdullah ibnu ubay abdullah ibnu anani o yoyi abdullah anani abi jabir suleymi binoɗo mi ñamdoy mamama Allah e annabi mon o lawna wallahi mi wondiri Allah Abdullah ibn Ubay jaabimo wi wallahi mi wondiri Allah lawna alamu qitalan lattaba'nakum sanna emin bawno hare wallahi amin de wanno e modon Abdullah ibn Ubay wi non fasabbatahum Allahu fedde hennonde worgonde ɗeɓino hulde e hennonde rewde ɗeɓi hulde Allah tabitini ɓerɗe mabɓe ɓe mbasiyade wallahu Allah waliyuhuma kañum woni keerɗo e mabɓe kañum woni balloɓe wa alallahi koye Allah falyatawakkalil mu'minuna julɓe sene bakkilo yo bakkilo e julɓe yo bakkilo hen o wi arwande pop nde hare nde fuɗɗi tan pelep premier o julɗe pooli nelaɗo noon wino hayso pooli hoɗo ɓe dirtu nde ɓe pelep tan ɓe pooli tan tan julɓe ɓe mbayno hankandi murtuɓe ni dutti hen kadi en kocca ga pucci en tawa hankandi hefre ɓe dogi ene kocca ga pucci ene kocca ga gueroɗi ene kocca ga dammiri ene kocca ga vesteji ene kocca ga silemeji ɓe goppi place uji mabɓe hefre ɓe jeeya ɓoy Allah itti kuɗol ngol e ɓerɗe mabɓe dutti nde wonde ɓe pi he julɓe enen Hamsatu wara awwalan arwande fof wo sujja wajhu rasulillahi hoore nelaɗo Allah heela yeeso ngo heela ƴiƴam o kusirat rubaiyatuhu ñiiƴe makko ɗe ɗo kadi fiya kadi keli nelaɗo Allah o duriba ni fan wa 70 darbatan ñande hen o fiya capanɗe jeeɗiɗi e ko rewi kural hakkude kural e silama omo fiye Talhatu ibn Abdullahi ahadul asharatu yalqaha ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam oɗo Talhatu ibn Abdullahi ko goto e setanaɓe ko natoɓe aljanna gilene nguuri sappo ɓe ko hen o jeeya kala kural gargal o filtina kala silama garko o waɗani omo hippe nelaɗo Allah ko ari fof o werlo o nata aljanna ciɓuɗa o handani hen adde kayitari wiya ko aljanna paaɗa wo hina idin on sa'a noon naata iblisu kuɗaɗo mo Allah huɗi o wol munafiquna e nafiqeɓe finnasi ɓe jeyni iblisi yeyni naata iblisu wol munafiquna iblis e nafiqeɓe jeyni inna muhammadan qad mata muhammadu maayi en ganti on poftima wa kana sallallahu alaihi wasallam fi mahallin munkhafid nelaɗon woni less sahabaɓe woni mabɓe ene kippe makko hefere ɓe ene mbaɗa mo cibi
فأراد الصعود ليراه المسلمون ويدي نبود بور جول بنجيامو فلم ينهد أرنكي ياد دو فحمله طلحة على ظهره ودو طلحة وامبي مو يكيتمو وكان على المصطفى درعان ينهن لا ودي مكنياجي دي فلما رآه المسلمون نجول بنجيمو فرحوا بلتي وصاروا يأتون إليه بنغنى أرض مكو من كل فج كلا لاول غدغول e be ngara makko kannaqatil ghaibi anha waladuha no ngelaba so tawi bingel mum wirnima so yi bingel ngel so ngelaba ba so bingel ngel yi muno dogiranta dum ni julbe dogirani mono فحصل الثبات والنصر وباتت الهزيمة على الكفار on sa non julbe dutti on pol ko watti gongol do woni non ndebe pola de non e be kala be ngona wiide dum no hawni enen poale eden gonde annabi o sallallahu alaihi wasallam Allah non jippini ay garon siftinabe nyande wadanda walde badri adi walde uhudi andi hamsatun tawa walde badri tawa ko walde uhudi may taw may wala gadana sarakumullahu ngandumi so on poala hande Allah wonde walluno on holton be mbi holto o yibi badrin walde badri on kewa badri ko hakkude makka e madina woni wa antum azillatun onon ko on seeda ko on seeda kon hoybe limore mon heewani silimeje mon kewani fattaqullaha mijode ule Allah la'allakum balajo onon tashkuru adam mantanem Allah qulu lil mu'minina yalama mum bianda julbe be ara fodana be e hubinde berde mabbe biidaabe alan yakfiyakum mbele yonata on an yumiddakum de wallirta on rabbukum jommon bi salatati alafin min al malaikati Allah wallira un ujunnaje tati malaika munzalina be en jippine walla munazzalina jippinte biida non en bi a kay bala en yona kay minen kay min jidi aha ene yona kay wallahi in tasbiru su on muni e ko kawrato ne heferebe ko watattabu on kuli Allah on goppi lundade ne laado Allah fa yatukum hambe heferebe be ngare modon min fawrihim e ya ciare mabbe be ngare mon be jene modon tan on polat hada non yumdidukum rabbukum dum do non yene walla on jommon ene wallira on bi 5000 ujunnaje njoyo min al malaikati e malaikaji musawwimina walla musawwimina madinabe walla musawwimina madinibe wadde kalaji yo warada joli أنا علي بن أبي طالب غوركو ويتيانون وي قال كنت في قليب بدر من ميدين بدوانا اي ويندو بدر فاستدت ريح عظيمة هندو ستون بيب فرأيت جبريل تنجتي من جبريل نزل إن جبدي ب2000 وجناج من الملائكة فسار أمام المصطفى صلى الله عليه وسلم جبريل دري يسن الله ثم استدت ريح هندو وندو بيب فرأيت إسرافيل جيم إسرافيل كنمنا نزل ب2000 جبدي وجناج ملائكة فسار على يمينه ويهي وفاي بانغ نيامن ثم استدت ريح هندو وندو بيب فرأيت ميكائيل جيم أودو ميكائيل نزل ب2000 جبدي وجناج ملائكة فصار على يساره الذي بنغنا نلادل نانو نلاد الله وانا وانا هنكني وني كولي الله اوي جبريل بجبي بأن قاتلت وأنجز الله وعدهم kambe sahabbe be muni Allah sinani be fodore mum bi an qatalat ma'ahumul malaikatu malaikaji kabda e mabbe ala khaylin balqin e dow pucci caaji alayhim amaimun sufrun e be mbadi kalaji cooji aw baydun walla kalaji daneji wa arsaluha e be jetti kalaji di e be jurtinidi bayna aktafi makkune balabe mabbe ay nyesen ko be kay fiilorade non madani kala en ko jurtini caggal kambe malaikaji no be وما جعله الله الله ودراني غول دو بيدو غول الا بشرى لكم سوانا weltinde onon julbe be wali tatma'inna bele deejira qulubukum berde mon bihi e dum bason hulti
onon pamdi mbiɗon Allah addi malaikaji kebbiti on wa man nasru wanani ballugol non illa min indillahi so wana ummarade Allah al azizi polɗo e laamu mum al hakimu ñeññuɗo e golle omo rokka ɗum mo wela wana hewde yimɓe nde ala Allah wi waɗirini ko li yaqda'a mbele halko ɗarafat dagande min alladhina e ɓen kafaru yedduɓe mbele ɓen dagande men halko aw yakbi li yaqda'a mbele o halka kanko Allah ɗarafan dagande min alladhina e ɓen kafaru yedduɓe aw yakbitahum walla o hoynaɓe sabu polgu fa yanqalibu kamɓe hefereɓe ɓe dutto khaibina eɓe cooyi ɓe keɓani keɓe jinno aya garo o jippi ko lamma kusirat rubaiyatuhu sallallahu alayhi wa sallam ne ñiiƴa makko ɗe kela o sujja wajhuhu yeeso ngo hela yawma uhudin ñalawma walde uhudi o qaala kanko annabi o wi kayfa yafalahu qawmun khadabu wajha nabiyihim biddami holno yimɓe maldete ɓe ganduɗa ene puuɗi yeeso annabi mumen ƴiƴam yeeso annabi mumen ne yaltini ƴiƴam yaltinɓe yeeso annabi ƴiƴam holno maldete Allah jippini aya garo Allah wima laysa laka min al amri shay'un alanama e ɗum hay hunde so malede ko min jeeyi malkisede ko min jeeyi wona an jokku haajuma so welama nannaɓe aljanna ko ɓawɗo en fasbir muñ fam aw yatuba alayhim so Allah welama jaɓana ɓe tuubu buya ha Allah jaɓana ɓe tuubu buya aw yu'adhibahum walla ha Allah lettaɓe ko wondima an kay muncan ha Allah jaɓana ɓe tuubu buya ɓe gonta juuɓe walla ha Allah lettaɓe di koko min jeeyi fa innahum kamɓe zalimuna keɓe toon walillahi ko Allah jeyi ma fi samawati ko wone asamanuji wal ardi ko wone leydi yaghfiru liman yasha'u omo yaafo mo wela yaafaɗ wa yu'adhibu omo lefta kadi man yasha'u mo haaji leftude wallahu lamdo Allah ghafurun kanko woni jaafotoɗo jiyaɓe makko rahimun jurmotoɗo ɗumen ya ayyuhalladhina amanu e moɗon gomɗinɓe Allah la ta'kulu riba to ñaame riba adafan e cowanɗe mudafatan cowaɗe ñamla temedere joɓeɗa temedɗi ñamla muudo gawri joɓeɗa muudo e hamdat walla ñamluma temedere ɗo e taske so taske ɓenni ko intérêt Allah yo hoto mbaɗeno wattaqullaha kule Allah goppe ɗum la'allakum bele jo onon tuflihuna oɗon male wattaqun nara kule jeygol allati no ngol uiddat ngol ganduɗa ene heblana lil kafirina hefereɓe ko hen leftete wa adiullaha ɗoftuɗe Allah war rasula ɗoftuɗe nelaɗo Allah la'allakum bele jo onon turhamuna oɗon jurme wa